Tijani. Alhamdulillah, nyetena Allah dagdoen kawrindo ina deddetan Seykh Tijani. الله أكبر الله أكبر السلام عليكم caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alaihi wasallam hande ko nyalawma teddudo ko nyalawma l'islam ko nyalawma kala bi furange ko nyalawma kala biddo bosoyaajo kono ha tendi ko nyalawma biddo añam naajo nda tawno hande ko añam siwol gonden siwol sare wuro Baydallahi ko wuro jogingo tarikh e nder fuuro jogingo histoire e nder fuuro ko wuro ganni ko wuro ɓooygo gon wuro hande so tawi Allah wadi ha dañi juma firtama ha wattama keso pul ene mahe ha ene udire Allah tawnen eden jetta Allah eden jettana Allah mawbe be eden jettana Allah hilifabe diine be hilifabe arabe e sherifabe men kono pular wi nagge wawa wiide ladde albarka eden biya Allah jarama jarama gondo sababu mo yettani sababu way tudde Allah l'honorable député Alaji Farba Ngom nyalamo hande o ko nyalamo mawdu ko nyalamo kewdo fartange ko nyalamo kewdo wuni ko nyalamo bural e nder cuuɗi men Agnam oɗo juma mo jeeta ko juma mahiraɗo fodde temedde 5 million pawɗo nde caggal Allah dañano koye sababu laamu ɓendu ngu laamu Alaji Macky Sall ko gasata ala ko wona laamu Allah laamu ngu gasi nangue jiiɗa fo murat kono ha hande golle ɗe ne keddi feñde sababu gollunoɓe golle ɗe ene jokki gollude ko moƴƴi woni l'honorable député Alaji Farba Ngom cippiranoɗo ha hoyni dañaɗo e nder cuuɗi men Agnam Suwol eɗen jetta Allah ñalawma o nootima hoore mum kala to jaalal l'islam wonno kala to joginoɗo drapeau l'islam wonno kala to ahlu baytude rasul en gonno hande nootima en e nder cuuɗi men Agnam Suwol wadde en jetti Allah Allah rokki wune gonɗo sababu nduɗo suudu Allah no ndariɗen l'honorable député Alaji Farba Ngom politique hanki wonno komi yahami adda mi hokkuma politique hanki wonno komi daña goɗɗum mi ara mi wima nda ɗum ɗo mi ruttotomi ƴeewa dañde goɗɗum politique hande fo Allah gayni o addi ɗo kala ko neɗɗo sohlanno so neɗɗo gollima e politique ha mahi suudu Allah fonduni fodde temedde 2 million gayni ko gonnanno min jarinima noon mawɗo leydi Sénégal jaaɗo Alaji Macky Sall min jarinima Alaji Farba Ngom min jarinima ɓesgu Suwol naaɓe jamnode hono ko ɗum ɗo fayodinde waɗe ɗo hande Fuuta fo rendi ɗo Agnam fo rendi ɗo yo Allah jaabo Allah ko duwa ko laamu kesu kadi ngarngu min jettat Allah état ko continuité yaaɓeɓe ko kamɓe lumci ɗumen emin jarno mawɗo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye gonɗo ɗo hande mo Allah fayiɗo so Allah waɗi hunde a jaɓat jaada hen ha itta ɗum o adda goɗɗum emin jarnomo nde tawno ɗum ɗo kadi ko golle laamu leydi Sénégal koye gafake mum waɗa ko Alaji Farba Ngom woni sababu wadde kanko min jarima laamu leydi Sénégal min jarima le préfet du département e bandiraɓe ɓesgu Agnam ha tengte Agnam Suwol ɓesgu Bosoye ɓesgu Fuurankoɓe kala ko duwaɗo yo Allah jaabo yo Allah waɗi ɗum hoɗorde moƴƴere waɗi ɗum juma ɓurɗo tedduɗo e jumaji ɓennuɗi salli ala Muhammad mbiɗen Mouhamadou Sidaji Sow jeyaɗo e Siwol légal hayrankoɓe ko beelam mawko tawatorede uddital juma Siwol poɗɗo ni e caggal Allah e nelaɗo mi gonga ballal honorable député Hamdel Habib maire de la commune Agnam Siwol e budget mawɗo ganduɗa waɗama ɗo e juma presque 600 et quelques millions e ɗum ko yettude Allah e hawrude wawde hawrude hen par ce que minen guila génération min sukaɓe ko c'est la première fois min mbawa hawritede e juma wayni Farba kadi waɗe Agnam Siwol ganduɗa ko majjata mayata e caggal Allah e nara ɗum kadi wonto rewi ha yettiɗo kanko jeeyi sababu yettude aussi président Macky Sall e ko waɗi ko par ce que Farba dañi doole ha wawi wadde ɗum ko kaggal ko godi caggal mum emin jetta Siwol naɓe eko taari Siwol foof no fotirno e wiide Farba merci mention spéciale à toutes les communes et toute Agnam foof no fotirno surtout Bosoye e région de Matam oɗo juma ene jeeya jumaji ɓurɗi mawde e nder région de Matam ou département de Matam so ɓurani ene jeeya ɓurɗe mawnude hen ɗum noon ko yettude Allah e hawrude hen ko aussi e yettude bandira foof no fotirno e yettude conseil municipal de Agnam Siwol le chef de village o imam e hoddiɓe ɓalliɓe arɓe tawtorede hen e woɓɓe hen jawɗele mumen ɓe ganduɗa wonɓe teddinɓe e peññikinaki hay nokku kadi ko noon tan goto fof ko noon wawi wadde so wawi wadde ko ɗum tan wawi wadde kamɓe fof ɓe mbiyama ɓe jarama e geste moɓe mbaɗi o merci beaucoup donc alhamdoulillahi rabbil alamin en jetti Allah en jetti Nelaɗo sallallah alayhi wa sallam kadi en jetti jinnaɓe meɗen
ɗum ɗo ko ɓeydare wiyete kadi min jetta honorable député monsieur le maire sabu mbi kala ko jiiɗa hunde fof jogui sababu ko sabi waɗi sababu ko ala sababu moƴƴani donc fuɗɗiri bisimillahi rahmani rahim wattodirima alhamdoulillahi rabbil alamin donc suwolnaɓe fof kadi en jogui hen weltare kadi mboɗo weltano kadi ɓiɗɗo Agname ha tagte ɓiɗɗo suwolnaji guila e jeunesse muɗum ha e mawɓe mum ha e suha muɗum kadi ɓe kolli weltare mabɓe uddital juma hande o carrément ɓe belti hen min personnellement kadi mboɗo jogui hen bellama no fewi ha min gandanɗa hoorema mi wawi wiide ko ɗo foti haade honorable député monsieur le maire Farba Ngom donc oɗo min ngala gable makko ka neɗɗo yiiɗa wojede yiiɗa wojede ko fof en andi kam no wawi docte ko neɗɗo yiɗama ko foof en andi kadi omo jogui nafoore ko nafoore mere heddi noon innam aade yonat hay kala ko mbaɗa ɗum rokkude aduna enen ɗamini goɗɗum ko wona ɗum min ñagontomo Allah tan ko juutde balɗe e moƴƴina battane kadi min ñaago bawal ngal o jogui ngal yo Allah ɓoyɗo rokkudemo bawal ngal ɗon yo Allah ɓoyɗo semmindemo e nder ɗum ɗon nde tawno no dañi nde o suftiri Agname naaɓe so tawi mi wi Agname naaɓe noon natti wonde suwol tan natti wonde coɗe natti wonde goli natti wonde goɗɗo sa wi Agname naata a nawdi foof walla mbiya kadi Bosoye naaɓe alhamdoulillahi rabbil alamin emin jettiramo Allah emin jettira ɗum kadi Allah min mbiɗen ko Mamadou Siré Djigo mo jinnaɗo mum gorko woni Agname Wuro Siré jinnaɗo mum debbo woni Agname Suwol fade ɗum fof aussi ko yettere Allah no fewi wurde ha hawre o ñalawma rek ko malu ko belamma ko ɓamtare ha tengti aussi tawi haalde ɗo e Windere TV kono ko occasion min ñaganade bandiraɓe foof wonɓe e nder leydi wonɓe caggal leydi e moni foof ko wawi wonde kala ko wawi faggade yo Allah waɗan ɗum jaam Allah waɗan ɗum sutoro ko ñalawma mawɗo ko ñalawma tedduɗo Allah jarama ɓesgu ɗi foof jarama mais onen aussi on jarama par ce que wonɓe ɗo ngala dañtorani arde ɗo hande mais mi sikku rek to mbawi wonde foof ma wot école ji ɗin dane ɗo henne ko duwaw batten ɗo sûrement ma waɗum ne impact yettata Allah dal de manière générale yettata alhamdulillah quoi salmini bandiraɓe fof hande ko weltare tan uddital juma mo Agname Suwol donc caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yettude sababu donc sababude juma o eɗen gandi ko état Sénégal mahi ɗum donc e ballal honorable député Alaji Farba Ngom donc en jetti Allah en jetti sababu baɗɗo ɗum o kadi en jetti Suwolnaɓe foof kala waɗɓe hen dilluɓe hen waɗɓe hen sababu kadi organisation machallah rewi lawol kadi kala ko yimɓe coynino hen en dañi hen ko ɓuuri ɗum vraiment donc en jetti Allah kadi en jetti bandiraɓe men en jetti kadi hoddiɓe men ɓe foof diwan o fof ari gila Kanel ha Galoya e ala hen keddiɗo laamu ngu ari seremɓe ɓe gaari chérifaɓe ɓe gaari donc ko weltare kadi ko ɗum ɗo kadi ko fierté e wuuro ngo kadi wuuro ngo ko wuuro l'islam wuuro ɓooygo wuuro gandiraɗo ɗum ɗo par ce que oɗo juma ko juma jeeyaɗo histoire biyeteɗo juma mo ganduɗa ko ɗiɗaɓo malla ko tataɓo e nder Fouta jiiɗiɗo e Fouta aɗa andi on juma ko juma histoire ko juma gadiɗo guilay awa tubakoɓe ne gara gila almami en garani ko on juma wonɗo udditeɗo hande donc noon en jetti Allah no fewi kadi en jetti bandiraɓe foof en beltima hen no fewi ha en mbawa haalde mataw heddoro ko berloten kongu tan minen noon min dañi ko weeli amen e ko addi ko e ko nelaɗo addani amen ko diine l'islam e ko Allah farli amen woni ñalawma aljuma oye ko farli amen ko min jettiɗi ɗum Allah nde Allah fewnen min ha fewi Allah hokki min hawrude hen min mbi alhamdoulillahi rabbil alamin alhamdoulillahi bi ni'matihi min jetta Allah no nelaɗo sallam yittiranno Allah ni gonga mbiɗa koye comité organisation jeeyami e organisation min vraiment min mbaɗi organisation juɓɓuɗo sa ƴeewi leeɗa men ɗe foof leegal foof min ƴetti guuri e Fouta min jippin ɗum hen faami e exemple wiye leegal tuldenaɓe min mbi coɗoy Wuro Siré yo jippoye toon eywa kala noon kala galle ɗo e wuuro he en waɗi koɗo kono ittata ene waɗi particulièrement leegal foof min teddini ɗum min ƴetti wuuro min mbi wuuro ɗiɗi min jeeya jippuɗo leegal kaari e jiiɗa e guure e nokkuji ɗi ngannduɗa taw ko seeɗanɓe diwan o min dokki ɗumen jipporɗo kadi yo jippo toon taw koye alluɓe amen ɓe ngannduɗa jogui galleji moƴƴi min mbi ɓe halifa ɓe ɓe jippoye ɗum fof ko organisation jeeya alhamdulillah ñamama yarama min peeri men jawdi hewɗi fa tabarakallah min coodi gayi kewɗi dal mi sikki hammanande ala biyowo ene heewi ala biyowo ene ɗemɗi to banggue ñaam ko ñamate ko yarate fof machallah Allah addini ɗum addini amen Suwolnaɓe goto fof waɗi hen buuɗu muɗum min coodi ko ñamate ko yarate aywa alluɓe amen mbaɗi goto fof aɗi hen ko waɗi hen buuɗu muɗum ala ni alluɓe kala Suwolnajo ko mbawɗa guila baɗɗi hen teɓe ɗiɗo ha baɗɗi hen 10 millions fof min manti ɗum min jetti ɗum ko ɗum julɓe ɓe ñammi ko ɗum julɓe ɓe jaari. Nous avons réussi le pari de la mobilisation
heddi noon ko nous réussissons le pari de la réalisation walla le pari de l'entretien par ce que oɗo édifice wadde ɗum entretenir wona hunde hewde ɗum tagi noon janngo so Allah jaɓi à partir de janngo kadi min gona koye réflexion ngaji holno min mbaɗirta feere ha oɗo édifice ha min jagga ɗum no min poti ɗum jaggirde juma mahanoɗo o maha dans les années 70 o wuuri 54 ans ko entretien tagi ɗum oɗo no min jiiɗi wuura ko duuɓi temedere malla juuɗe temedde ɗiɗi pour wadde ɗum noon il faut être ambitieux o ko julɓe ɓe kala garɗo ɗo biyo chahadu an la ilaha illallah kala ko woppi ɗo yimɓeɓe ndenda ƴeewa tawa ne mbawi wadde hen création d' emploi neɗɗo ne waɗa ɗo watta liggade ɗo yooɓe pittowo yooɓe lawƴowo yooɓe gardien yooɓe ko waɗete ɗo fof yooɓe ɗum ɗon noon fof kalis waɗata ɗum kalis o noon il faut ko les pèlerins il faut ko julɓe ɓe mon fof waɗa cotisation min jetta Allah noon min jetta kala notitiɗo événement o mi onon journaliste en ɓe ɗon puɗɗotomi par ce que onon mbaɗi déplacement garɗon Africa Pular TV Windere TV Bosoye FM radio Bosoye Salndu Fouta TFM RTS Matam hay goto mi yejitani e journaliste en ko hay goto yoɓani on kono arɓe tan par volonté ɗum noon min mbiya on yo Allah ñimnu golle ɗe yo Allah moƴƴin yo Allah uddid yagna et puis minen siwolnaɓe min beltima mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta siwolnaji fof no fotiri mbaɗɗo hen temedde ɗiɗi mbaɗɗo hen ujunere mbaɗɗo hen ujunaji ɗiɗi mbaɗɗo hen million emo waɗani hen haydara mbaɗɗo hen doole muɗum. Bon en fait yandam hen ko c'était bien organisé min mbo joni commission finance mo Dakar minen fof mbaɗano coordonné minen ko hanki Allah yettini min ɗo hen hanki jamma kono guila min gari kadi min jooɗaki koye golle he min goni eɗen mbiya alhamdulillah rabbil alamina Allah en puɗɗiri ɗum bisimillahi rahmani rahim en gayno alhamdulillahi rabbil alamina Allah eɗen jetta noon joom sababu o nde wonno haala pulaar en mbiya wonɗo mo yettani sababu wawa yettude Allah e gonga ni ko laamu Sénégal e ballal président Macky Sall kono noon sababu o ko honorable député Médé Agnam Farba Ngom kañum mahi juma o e gonga ni suwolnaɓe jiiɗi ɗum maade ko neɗɗo fof kono mo Allah rokki wuno tan wuno ma to Allah rokki ɗum ganduɗa ko honorable député Farba Ngom eɗen jetta kadi dendagal suwolnaɓe baɗɗo hen mbuuɗu muɗum e buɗɗiɗo muɗum eɗen jetta ɗum gari ɓe mbaɗino fulle mabɓe e fayida mabɓe sen jii oɗo organisation eɗen gandi vraiment ko hunde ganduɗa fewjanade e dow nanodiral e dow ballodiral hay goto hen kadi yawaka idde mum yawaka ballal mum kadi yawaka eɗen jetta kadi surtout diaspora siwol e surtout kadi ganduɗa Gabon naɓe e surtout ganduɗa Portugais naɓe ɓe mbaɗi fayidagal mabɓe ha timmi ɓe mbaɗi koɓe gowno wadde min mi woni toon président kala ko wawi kewde e suwol kamɓe jungo mabɓe addoto e nder ganduɗa gafago vraiment kamɓe kadi ɓe mbiya ɓe jarama Allah jarama e dendagal arɓe ɗo e yunnaɓe arɓe kadi ɓe garani Allah jarama ɓe jarama ko duwaɗo e ko ñagaɗo yo Allah jaɓanen ya barke annabo sallallahu alaihi wasallam assalamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillah ñeetena Allah on jaggoen kawrindo ene feddetan seykhode jani jamnedi jami meɗon